Sandalasa a ewi ko mi laari ɗo na? Nuru Pullo ɗume a laari? Min kana mi artima laarugo Nuru Pullo. Ɗum mayram to India. Andi India ka futti amon. Nuru Pullo ɓe ɓurata andugo India. No yaweta India jema? Kai wala mushkila an kam. En jaha mako en giya mo suktata. Mayram jo India sanu mada. Nde mi laari ma ɗon ka yiɗi barayam. Nde ni nama ka mi ɗon ni take. Ngam hoɓirga maɗa sali a ware. Jakkonta ɗon ka nyiwa haladde. Derkejo Pullo mi famay ma. Gati maɗa bojjoɗi jonniɗi. Yewtam le famtinam dumi ayɗi. Mayram jo Indian sannuma. Mayram jo Indian to Egypt. Mayram jo Indian no botto. Mayram jo Indian danejo. Mayram jo Indian demiuma berde am saifeni. Derkejo an bo tay juuɗa famtinam le. Adema jonta deme be am famtinam le. An fo gewtama sagle am famtinam le. Min on fa famtinte Mayram jo. Ayamino inde am to nanole. Nuru Pullo innetemi goɗɗo mo ɓernde yiide. A famina ami mawte heɗita. Mayram jo indu faamu aɗa bana bisare laamu. Yiiɗo a woodi faamu. Dama yiwa ɗaɓa dama fawna woɗa. Fuufa wurti wura. Bombom yuppi am yiide be malumuyi. Bombom yuppi am yiide be majokoyi. Sufta macca oɗo nafata lumuyi. Yide am be maɗa kam bana yaaji be kusel. Nuru Pullo famo a seni yam. Gewtama ɗon wela yam. Gewtama fottani yam. Nden ha ɗum sakli yam. To a fay mi suftete. Mayram jo accumi famtimma. Sandala sabiyetemi yidde ambe maɗa baɗon ka ɓe ndiya pewɗam lutuwo bilkijo haala mako nafata. Mayram jo yotta fama min kam nde mi yiwma. Ɓernde am ɗon no wuli ɓernde am sai feeɓi mboɗiri kama woɗiyam. Da marɗo darnde da marɗo gasa. Gite ma ɗon laaɓi yije ma ɗon laaɓi. Debbo kam sai bana maɗa a wawi manti. Nden a wawi yaadu bebe am yahu jabam. Sandalasa mi fami gewtama seni yam. Waldema nasti yam sakli yam na wanyo. Nuru Pullo an fu a famina. Gewti maɗa seni yam di sakli yam. Aye Sandalasa be Nuru Pullo gade muyal. Aina mo artimon. Ɗum kanko bebe am cuftade ɓernde am. Nemo baaba dina am. Nda ɗo sadaki mako tabiti o gorko am. O gorko am.